weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to magama to waali to kundela to tufde siwe to sillowolo to zereyka to wullorama to sabbara to fumo guileyta ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou daf to mbuta ha to galle makko seeno paalire ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie galle lamorgo leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ñalawma altine garawo ɗo ko ñalawma férié chômé payé e nder jokli leydi Mauritanie kala to leydi Sénégal yoga e julɓe leydi ndi ko aseta hande o mbaɗi julde mumen korka to leydi Mali aseta wendoga hande seɓetiɓe mbaɗi ñanguji mumen to aéroport mo Sévaré ha e centre ha e nder base militaire to Wagner koninkoɓe riso tawate to leydi Maroc gam hormade julde korka leydi ndi julde korka hawruwa gardiɗo leydi ndi wona Mohamed Sis o yamiri tigui goppirgol ujunere temedde joyi e sappo e jeetati prisonnier to leydi Benin laamu leydi Benin ɓe kolliri tigui koɓe gembiɓe gam yidde wadde recrutement kene qime ha ujunnaji joyi sagata koninkoɓe gam yidde kayit tekkinde koninkagal e habtade seɓɓitiɓe to leydi Nigéria premiére dame caggal kay nde waɗi pumirgal mum o duyima nde jaam dumoto e leydi ndi o waɗi erango kadi faade dendagal julɓe kala nde duwoto no jama dumiri e nder leydi he to leydi Soudan sifande sifanoma hakkude généraux ji ɗiɗi foɗodiroɓe gardigo leydi ndi ndena sifande noon ko trêve hayso ko balle tati kay dartinde pellodiral ha julde nde ɓenna kono ɗum laataki saabu subaka hande law seeɗa hande piyanɗe gurɗe nanama e nder hartuma lamorgo leydi ndi to leydi Afrique du Sud ko sagataɓe joguitiɓe gaari e galle goto ɓe pelli piyanɗe gurɗe no fewi ko famde kala yimɓe sappo taw ko famille goto mbasi hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewngal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki keesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem
koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. Kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. Comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo tonto leydi France. Taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko mahatono son jokkodire comptoir français d'électricité mawon keɗen hoolare timmude no feewi. An mahɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare. Comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori. So tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leerloji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddude galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare. Cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d'électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi. Sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗena. Nga sahale bay musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale baleri jam koy are meɗena. jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi. so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739. so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96. so tawi koto Centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta
ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddeni dando faade gorel tayya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas ɗiɗi lewru seetto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abui Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Seeɗto Abou Bah jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV ene wi on to gonɗon ene gonduɗon kala juule mo wuuri yon juula kewɗo oɗon jerlo oɗon jaafo yallo ken kadi tawede oɗo saaha mo wuuri tawede ɓeyde diini men ena ustaki habaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen ko aljuma hanki nogas go e lewru seetto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati leydi Mauritanie juuli julde mum korka e nder jokli leydi he kala hoorejo leydi ndi hono Mohammed Cheikh El Ghazouani o waɗi pumirgal makko e nder juma goto tawateɗo e nder legal capital e to heewi wadde pumirgal makko e kala saaha ngam hurma julde nde noon kanko hoorejo leydi ndi Mohammed Cheikh El Ghazouani o rokki yamirore goppirgol temedde 160 taw ko prisonnier ji sokonoɓe e nder kasoji e nder leydi he tawi ko par décret présidentiel ɓe goppitira e mbadi grâce présidentiel ko nangiraɓe noon gueɗe kakkiniɗe tan kañumen woni jeeyaɓe e ɓen temedde 160 woppitaɓe so tawi noon ko waɗɓe ko wayno viol walla waɗɓe ko wayno wargoji walla tumaɓe ko gueɗe terrorisme yagal ha waɗoɓe trafic imme walla nangiraɓe hutorade maccungagal ɓeɗon kala jeeyaka e ɓeɗon yaafaɓe ha joni koye ndina mbadi keddoɗen galle lamorgo holliri tigui kayita mo hoorejo leydi siifi hollirde wonde altine garoɗo o nogas e nayyi lewru avril ko ñalawma férié woni journée ko ñalawma foftere férié journée chômé payé woni ko ñalawma mo golletake tawi kadi ko ñalawma joɓeteɗo e nder jokli leydi Mauritanie kala ɗum noon ko gam yidde weltinde kay julɓeɓe e wawde kay ɗaccude ɓe pofto ha no hannirta ni hoorejo leydi ndi kadi waɗi julmo wuuri ɓesgu leydi ndi kala o waɗiɓe kadi félicitation gam ndeɗo julde korka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Didi Wulada ko suka baranoɗo tawi kadi ko laaɓi o warda e nder legal Dar Naim to Nouakchott e mayirɗe lewru korka hen taw makko noon biyeteɗo Eli Wula Mawluda holliri hen mette mum no fewi namdimande loskoji jaaji mbaɗete hen mbeɗe kadi waɗɓe ngalɗo gueɗe waɗɗeɗo gueɗe ene mbawa teɓede ndewne lawol hano hannirta ni kam barɓe ɓe ɗo noon piimo tigui ko labɓi tawa kadi ɓe juurimo ko labɓe e nder garage goto e lawol ummorade juma faade galle makko kanko baraɗo noon caggal kayde o fiya labɓe haw balmi o heewi tigui dagginde walla mbiyen ladde haw wawi yettade galle mabɓe ko ɗon tigui ɓe ƴettimo ɓe waɗimo e werla o nawa to hôpital mo tayyarete ko toon noon ɓen ɓennimo to hôpital Cheikh Zayed ko toon to hôpital Cheikh Zayed to noon ko toon o hawri e joomi ko hollirama noon kanko baraɗo o ɗum wanno ko guila ñande talata jamma talata ɓennuɗo o ummino ko jama kay waɗoyde nafile makko trawi e saha o artata galle makko noon ko ɗon tigui o wara e dow lawol ɗum wonno ko ñande talata ñande alarba dewɗo hen kadi ko sagata gorko kadi wara to legal Liksara sara maison de zone mo Liksara police Nouakchott noon holliri tigui wonde nangui dendagal ɓen waɗɓe ɗiɗon wargoji ɗiɗi kala mbiyama teeɓe e oɗo saha joni tawi juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Saleka Zaida ko jaydiyanke nangaɗo guila ñande alarba ene soka e nder commissariat mo Arvada mo Nouakchott joom suudu makko biteɗo Khadija Mohamed namdima kay laamu ngu nde woppite ko ɓuuri yadde joom galle makko woppite ko ɓuuri yawde e yaccade o holliri e oɗo saha joni ko kanko goto e bebbeyel mabɓe jardigel e lebbi ɗiɗi kamɓe tan goni e nder galle poli o holliri noon aljuma hanki o ñande julde korka nde police ji ɗiɗi gari galle makko udditi armoire joom galle makko linciti bagasuji ɗi no fewi holliri kadi wonde police ji ɗi jaadi e téléphone miñuma joom galle makko gonnoɗo kay e ƴettude nate
kan yettude nate o holliri nyalawma o holliri non kan nyalawma gadan non be mbawin addude addande joom galle makko o bottari to police to ndina on nyalawma non be o wawin yetta bottari ndi wawi yettade mom kono nyalawma ɗiɗaɓo be kadi police ji wonɓe ɗon be kadi tigi bottaji ɗi yettade hollude ko hebbe yamirore kay wonde hoto addane tona ndiɗon bottari o waɗi erago noon de joom galle makko woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Mauritanie ha joni gila lewru mars 2021 laamu leydi Mauritanie e ngu Sénégal ɓe cifodiri no sifande nden sifande noon ko mahde pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal tawi on pont noon ma waw jokkodirde leydi ɗe ɗiɗi golle ɗe noon golle ɗe noon goɗɗoyi no feewi ɓoytani maɗe gasa hano hannirtini golle ɗe noon ko puɗɗi faade joni ko seeɗa heddi e wona duuɓi ɗiɗi oɗo pont noon so tawi o gasi ma hakkude Dakar e Nouakchott tawa goɗɗodiral mom ko 150 kilométre ma ɗum waw tigui ɓeydade ɓattima capital uji ɗiɗi mbaw ɓeydade ɓattitade hano hannirtini ko oɗo pont noon kañum lomtoto bakka taw ko bakka jokkodirnoɗo leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗe kolliri noon so tawi ko juutendi pont o ene qime ha 1.6 métre woni tigui fodde kilométre e feccere tawi ko juutendi makko so tawi ko jaajeni pont o noon ko 5.5 métre jaru golle ɗe noon ko 5.4 milliard taw ko franc CFA hen no gas 7 milliard franc CFA ko banque biteɗo BAD woni banque africaine de développement ko kañuma yaltini oɗon kalis halfina golle ɗe noon ko société chinoise biteɗo Polychandang kañumen kalfina golle ɗe noon en jaari yesso hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulara sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena ko aseta hande o yoga e leydi Sénégal naɓe mbaɗi julde mumen taw ko julde korka to Touba noon Touba noon aseta hande o Touba naɓe kañumen ko hande juuli julde mumen korka to juma mawɗo ka Touba ardi noon e tawtorede khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké no heewade kala hitande so tawi ko to Tivaouane ko aseta hande o juuli julde mumen korka ɓe mbaɗi juumirgal mabɓe noon koye nder juma mawka wuro ngo gimɓe hewɓe noon gari ha juma kawi Dakar to Dakar mawmumen to Dakar noon murid naɓe tawteɓe to Dakar mbaɗi pumiragal mumen aseta hande no gas ɗiɗi seeɗto to juma biteɗo juma biteɗo juma wiyeteka Masalikul Jinana ka Dakar so tawi noon koto ko umarien juma umarien noon e juma umarien e yewtiɓe mabɓe kala kañumen juuli ko aseta juuli ko guila aljuma hanki o no gasi go lewru seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e no gas tati ceerno Seydou Talla almami juma kam e nder khutba makko noon o erima dendagal Sénégal naɓe kala nde jokkodirta jiɗodira naggodira gona neɗɗo goto caale tigui feccede saabu kay serdedeɓe walla feccedeɓe o holliri ɗum ɗon ko basal wonande leydi ndi o erima ɓesgu leydi ndi kala ndeɓe dentoto kala ko fati e violence woni fitinaji saabu kay o holliri wonde bone ficcallaji kadi neɗɗo andi tan ko ummini fitina kono andade fitina o dartoto kadi anda jogorɓe boomade e oɗon fitina ɗum ɗon o erima Sénégal naɓe kala yo tinno mawɓe e sukaɓe kala nde mbawata tigui rentade umminde fitinaji e violence e nder leydi he so tawi koto jama mawka woni grande mosquée de Dakar toon noon ko toon Macky Sall hoɗojo geydi ndi ko toon waɗi pumirgal makko to juma mawka kam nde o yalti pumirgal makko noon kanko hoɗojo leydi ndi o erima Sénégal naɓe kala e deeƴe o erimaɓe kadi e kaldigal woni ko wiyete dialogue national o erima Sénégal naɓe kala e solidarité woni tigui nde dangodirta e tolérance woni tigui yafodirde e dialogue hono woni tigui e o erima maɓe kadi hono no erinoɓe kadi ñande tati lewru avril 2023 woni ñande so weeti noon ko fedda indépendance leydi ndi hono gon erango o waɗigo kadi hande caggal nde o yalti pumirgal makko Macky Sall noon holliri ma yaltin enveloppe on enveloppe noon tawane waɗi 1 milliard franc CFA fabade kay e wallide ɓen hemoɓe e nder campagne agricole tijjaɗo hitande higge nde o erima kadi o jarni kadi kanko horejo leydi ndi o jarni ɓen tambiɓe diine islam e nder leydi he diineji ɗi kala e darde mumen fayodinde e daari kala e kala fannu o dunima kadi communauté lebunaɓe kala e famille gagne e jaltugol aduna el haji biyetenoɗo el haji Magoube Diagne alaji Maboudie Diagne jaltuɗo aduna omo wiyetande Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yankoba
Moussa Diémé ko coordinateur landa Pastef to Guédiawaye o holliri mette makko no feewi e nangugol eno nangira goto e mawɓe Pastef biyeteɗo grand père o holliri noon ko otoji jeegom police ji wondude kene ɓuura police ji nogas kañumen gari nangude en simple citoyen tawa kadi wona tumaɗo gueɗe terrorisme yagal wona ene joguiti wona haydara ko gueɗe kamtorinde no feewi grand père noon nangaɗo kañum woni responsable cellule Pastef to inde police cellule Pastef to l'unité de Parcelles Assainies o holliri kadi wonde police ji ɗi fuyi galle makko kanko biteɗo grand père police ji fuyi galle makko tawi alda e yamirore woni ko witede mandat ɓe galda e mandat de perquisition ɗum noon o holliri hen mette makko no feewi ha joni kabaruji men to leydi Sénégal aljuma hanki o gara muso waɗi hakkude gornaɓe yimɓe legal gornaɓe hakkude mumen dadiɓe ɓe hinde police ji saabi ɗum noon ko tintidde kay saabi ɗum kay ko tinede wonde kay laamu ngu koko rokki yamirore mahagol magasin taw ko magasin biteɗo Auchan woni magasin ji taw ko supermarché ji français ji ene maadi ɗum e nder boowal gotal tawa ngal boowal noon resirindiro kay ko waɗede ko wiyete brigade de la gendarmerie yimɓe gornaɓe noon erima maire diwan o maire commune mabɓe walla maire legal ngal kay nde dartinta kay nde yamirta kay dartino kola oɗon projet woni ngoɗon miijo saabu kay ɓe jiiɗa on magasin mo Auchan waɗe e nder ngal ɗon boowal yidde mabɓe kay koko wino commissariat woni walla ko wiyete brigade de gendarmerie waɗe e nder oɗon nokku on gara noon muusino feewi yoga e ɓen seppoɓe kay mbawi tigui ummade ɗon yaade ha to legal Almadi e to galle Farba Ngom ɓe mbawi duppude yoga e yimɓe kolliri wonde ɓe duppi galle Farba Ngom noon e oɗo saaha joni tawetake nder Dakar hono holliri jani de omo tawe to Makka e mbadi umra makko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jikeddoɗen jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abui Bah salmitama e dennagal hettoɓe Tare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hen parti julɓe hanki woni hen julɓe gaga jama kanjaman ga yenna ina wayno imam onde julni 10 heures ha paari o ɓuuri artude hutba makko ko affaire justice Sénégal ina wayno yoɓe ñaaw gonga ɓe mbaɗa gonga ɓe jaaha gonga ina wayno to e Lindiane ɗene kadi juuli to e Castor ɓeni juuli ina wayno recensement rawane nde mbaɗa ɗo recensement jamaji goɗɗi ɗo e nder Ziguinchor koɗi temedere jama e jamaji 5 jumaji ɗi ko 60 juma ina wayno jamaji 3 juuli ga henna so en jii to e Bignona Kawsu Bodia on ne juuli kono noon on juulani e juma on juuli ko hedde garage garu Thierga ko toon o juuli o arti noon e hutba makko violation mbaɗowo affaire sukaɓe ɓe yoɓe goppu ɗiɗo koɓe mbaɗata koɓe duppal ɗiɗo ponuji yoɓe toppide janqele mabɓe ɗum ɓuuri wawde nafdeɓe ko ɓuuri yawde yaccade hande noon subaka he ina wayno jamaji ɗi e jumaji ɗi kanji fof ɗi juuli hande hay goto heddaki ɗum noon ina wayno kamɓene kadi juma mo julɗen o oɗo woni juma mawɗo e nder Ziguinchor juma Bukot ardi ɗum ko Ismaïla Haydara o holliti goppu luure gonɗe e l'islam ɗe ɓe juula hande ɓe juula janggo yoyi ɓe goppu ko ɓuuri yawde yaccade so tawi ko Allah tan goto rewete ñimtete ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam holko addi yimɓe korda holko addi yimɓe mbasa juldude ɗum ɗon fotani wonde o wi julɓe fof yo kawre konngol gotol ɗo kawre konngol la ilaha illallah muhammadu rasulullah yo kawre kamin fof e gonga o wa amma ala goto fof ina fooɗa bangi mum wiya ko kañum ko haali ko yo won wiya ko ne jogui almuɓe yoɓe gandu almuɓe ɓe rewɓe mabɓe ɓe kamɓe woni responsabilité janggo kala nde almuɓe ɓe cili lawol ko kamɓe cili ɗumen lawol saabu kamɓe koɓe seɓɓe lawol ɗum noon kamɓe joguiɓe affaire fewte batte lewru ko yo konngol won gotol kono commission ɗa mabɓe mbadde délégation ɓe mbawa darade ha ɗum iwa itte ha laaɓa wona commission goto kono so woni ɓeɗo kaala ɓe jedda ɓe kaala ɓe jedda yimɓe jahata yoɓe goppu ɗum ko ɓuuri yawde yaccade e subaka heedi hande to e département Kafountine ina wayno accident musɗo waɗi toon hande holɗum ina wayno jakartaji ɗiɗi ina pirɓodiri jakarta fof ne wan bonno yimɓe tato chauffeur o yimɓe ɗiɗo ina wayno hen ɗiɗo kam cankima duttima e jomum heddiɓe ɓene nawama to e hôpital Bignona
ɗum noon ko subaka he ɗum kewi ɗum noon ina wayno laawol ngolle kadi waɗi kadi gollal muɗum ɗum noon weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abou Bah dennangal weltare TV onon mbiyata jolam jabiri emin mbiya on juule mo wuuri yo Allah hokku en wattude o saaha mo wuuri Ghalii Abou Bah Sar Ablaye Sar ceerno Habouz Diallo onon foof on mbiyama juule mo wuuri mbalen jaam. Seydi Kebe golle ma jooɗi peewi en mbaɗi julmo wuuri dendagal bottonaɓe mbiyen dendagal yirlaɓe hebbiyaɓe e dendagal hettiyankoɓe Zika FM kala habaruji men ɗemgal pulaar seno mimato Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena ñande 17 lewru setto gonɗen ɗo sagataɓe joguitiɓe mbaɗino jangu mumen e dow lawol hakkude wuuro wiyetego Guiré e wuuro wiyetego Nara waɗi noon mayɓe nayo hen goto noon e nder mayɓe nayo ɓe hen goto kañum wonno chef cabinet hoorde transition leydi ndi woni chef cabinet hono colonel Azimi Goïta omo wiyeteno noon ko adjudant Oumar Traoré o jeeyano koye sete yanaɓe heddiɓe tato ɓe noon hen goto ko agent de sécurité ɗiɗaɓo o ko chauffeur tataɓo baraɗo o noon ko entrepreneur taw ko opérateur jaaruɗo to banggue fewnude forage uji eɓe gonduno kadi e chauffeur goɗɗo kono on ko majjuɗo melew woni ko wiyete porté disparu ha e oɗo saaha joni hay goto anda to heedi ha joni koye leydi Mali keddoɗen aseta hande subaka law sebbitiɓe mbaɗi jangu mumen e camp russe naɓe woni waknore tawteɓe e nder hakkude leydi ndi woni e to centre leydi ndi ɗum noon to centre leydi ndi ko adi ɗum noon en ko ha ɗo noon en cuwa hebde taw ko fati bilan ko wasi hen bilan kay so tawi waɗi mayɓe walla gañiɓe en keɓani hen bilan ko leeri ko sebbitiɓe noon kañumen iɗi wadde jangu ngu ɗon koto aéroport mo Sévaré e caggal ɗum mi dewni hen camp militaire uji risnaɓe gonɗo sara aéroport nde sanga ɗum waɗi ko sanga 5h30 woni wenɗo ko subaka law sanga juulala talatu 5h30 ko ottaɗi nayyi mbaɗi toon hollirama noon wonde janguji ɗi noon ɓe mbaɗi tigui ko voiture piégé woni autoji tuufaɗi bombe kañumen petti toon caggal ɗum noon ko piyande taw ko kure gurde woni ko nana toon ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni leydi Mali ko aljuma hanki o no gasi ko lewru setto ɓe mbaɗi julde mabɓe korka hono colonel Azimi Goïta hoorejo leydi ndi o waɗi pumirgal makko ko nder juma tawate ka to palais présidentiel to Kuluba o juuli toon noon ko ɓaawo caggal imam biteɗo Mahamadou Touré ene tawtora pumirgal ngal noon Choukela Kokkola Mayga hono jagorɗo leydi ndi e jagorɗe kewɗe gonɗe e wondude e hoorejo CNT woni conseil national de transition hono colonel Malika Diaw e ambassadeur uji leydi e julɓe tawateɓe e nder leydi Mali kañumen kala ko toon to palais de Kuluba ko toon ɓe mbaddi pumrugal mabɓe ɓe mbaddi ɗum e hoorejo leydi ndi colonel Azimi Goïta noon caggal pumirgal ngal o donima dendagal ɓesgu leydi ndi kala ha tengti noon e julɓe leydi ndi julɗi timminɓe kay wawde timminde lewru men korka nde o weeɗu men tan nde Allah jaɓanta ɗumen dendagal Allah jaɓanta ɗumen dendagal duwawuji mumen kala te Allah jaɓantaɓe korka mabɓe e duwawuji mabɓe kala o donima kadi dendagal mayɓe ɓe kala ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mali ha joni koninkoɓe leydi ndi ɓe leydi Mali mbaɗino patrouille mumen molanteɗo Allah ñande 15 ha 16 lewru setto gonɗen ɗo e nder fande to wiyete Jabeli ha to wiyete Sokolo kala ko dadiɓe noon ɓe hinde GTIA kilitege siɓe opération Maliko wonɓe tawateɓe to Sokolo mbaɗi oɗon patrouille ɓe keeɓi noon konti ɓe keeɓi kayi mbiɗen ɓe keeɓi hewde kayi ɓe mbaɗi patrouille molanteɗo Allah no feewi ɓe mbawi tigui ɓe mbawi heptude nayyi kewɗi taw ko nayyi konanoɗi gonnoɗi kayi e juuɗe ɓeɗon wuyɓe walla mbiyen seɓɓitiɓe ɓe mbawi heptude kolce kewɗe no feewi ɗen kolce noon ɓe mbawi tottitte jomumen cérémonie tottirgol joom nayyi en ɓe nayyi mumen ɗum waɗi ko ñande 16 lewru avril gonɗen ɗu e nder Bowal to mairie Sokolo e tawtorede gardiɗo opération kele tigui hono lieutenant colonel Seydou Guindo e yesso autorité ji civile e religieux ji wuuro ngo kala Dramé Simpara kañum
woni maire wuro Sonkolo ngo dow inde wuro ngo kala ɓe jarni ɓe mani ɓe manti koninkoɓe leydi ndi e ndeɗo darde e cuusal paydingal mbaɗi ha mbawi heptude ɗeɗon kolce kolonoɗe mbawi artirde e juuɗe jomumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aljuma gasa woni aljuma hanki o lewru gonɗen ndu accident musɗo waɗi to nokku to wiyete Morobougou noon commune Rilala mo Konobougou e nder cercle mo Baroli sanga accident waɗi ko sanga 12h30 woni midi ne fayi capantati hojoma ko bus transport tawi ko compagnie biteɗo era ñono kañuma ferɓodiri e auto goto personnel tawi ko Elix 4x4 autoji ɗiɗi kala noon ɗi pelɓodiri ɓe mbawi tigui ruppitade jeyge woni ɗi cumi e bis jolnoɓe e bis noon kañumen kala keeɓi fartague wawde yaltude kay kono noon wonnoɓe 4x4 ɓe donc yaltade ko toon ɓe konsi ɓe mbasi hen pittali mabɓe yimɓe nayo noon mbiyen wonnoɓe 4x4 hen mbasi pittali men bila o noon mbiɗen ko yimɓe nayo mbasi hen pittali men autoji ɗiɗi foof noon cumi kay ha wonti laalaɗe koninkoɓe faabo kay kañumen mbawi arde ƴettude jaltinde goskiji ɗi e nder oɗon 4x4 cumɗo dow inde ceerno Habous Diallo hoore jahlo sukaɓe Afrique en donima dendagal bomiɓe henɓe kala nde Allah jurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Habruji men ɗemngal pulaar to leydi Maroc paden roi Mohamed VI ko kananke woni roi mo leydi Maroc ngam hormade julde korka nde o yamiri goppirgol ujunere temedde joyyi e sappo e jeetati prisonnier ji sokonoɓe e nder kasoji nder leydi he taw ko wannoɓe gueɗe kakidiɗe ɓe goppita noon koye mbadi grâce royal koto leydi Benin paɗen laamu leydi Benin holliri tigui eɓe jogui kay miijo yidde wadde ko wiyete recruté woni ƴettude fodde ujunnaje joyo neɗɗo wawa kay gembede ha gonta dadiɓe gam yidde kay tekkinde to banggue koniyankalgal haaɓe mbawa tigui habtade e oɗo saaha joni sebbitiɓe dokɓe kay e nder leydi mabɓe saabu oɗo saaha joni leydi Benin leydi Côte d'Ivoire leydi Togo ha to leydi Ghana kala sebbitiɓe koko doki e nder keeri ɗiɗon leyɗele koto leydi Nigéria paɗen e nder sal taw ko sal to juulal waɗno banggue pumirgal hono premiére dame woni joom suudu hoorejo leydi ndi juulino toon noon e takko rewɓe hewɓe arnoɓe pumirgal aljuma hanki o kanko sokhna Aïcha Buhari kanko woni premiére dame e oɗo saaha joni leydi ndi o waɗi tigui o duwanima leydi ndi nde jamma dumoto e leydi he o waɗi eɗon kadi faadide nangal julɓe rewɓe e worɓeɓe kala ne mbawata duwanade leydi ndi ha leydi ndi jamma wawa dumade hen o duwanima kadi ɓen taw ko laamu kesu jogorɓe kay lomtade hoorejo leydi ndi ko ɓoyani ko e jaadi mum kala ne mbawata jogorade leydi ndi e peewal e potala haɗuma yara hano hannirni ene tawtora cérémonie o noon joom suudu inspecteur général de la police biteɗo Hajara Al Kadi Baba wonko premiére dame o noon dunima kadi mbiɗen laamu kesu ɗamnigu artigu koto leydi Soudan paɗena leydi Soudan kala kamɓe ɗiɗon généraux ji ɗiɗi e sifodirde kamɓe kala e sifodirde sifande ko wiyete trêve woni dartinde pellodiral kay ɗaccude julɓe ɓe e civil en mbawa wadde julde mumen hano hannirta ni ɓe ciifino noon on trêve eɓe dartina fiyande kono noon ndena sifande laataki saabu kay wendoga hande subaka law aseda hande piyande guurɗe e ottali mawɗi nanama e nder hartuma laamorgo leydi ndi koto leydi Afrique du Sud uddirten kabaruji men yimɓe sappo jeeyaɓe famille goto woni membre de même famille goto mbarama e pellodiral baɗangal e nder galle goto aljuma hanki o yim hen e nder sappo mabɓe ɓe hen jeeɗiɗo ko rewɓe waɗi kadi cukalel gotel ko woni wasde pittali men goto noon e tumaɓe kay ko kañumen mbaɗi ngoɗon wargo wiyama teeb noon ko police ji teeɓima worɓe ɗiɗo worɓe noon teeɓama worɓe ɗiɗo worɓe kadi teeɓa goto noon tumaɗo kañuma woni waɗi wargo warama ɗiɗo worɓe kadi teeɓama hen kamɓe kala koɓe nayoɓe gonno ɗiɗo teeɓama hen goto warama battowo nayaɓo o noon ko dogɗo e oɗo saaha joni ko natɗo e soyne ene yiile jiila cattuko no fewi kono o waɗama déjà identifié woni tigui o andama hono no holliri kaye mawɗo police ji ɗi noon gallo pellodiral walla mbiyen oɗo musiba noon waɗi koye nder galle goto tawteɗo e nder wuuro witego Pietra Marisburgo ene tawe e nder province oriental to KwaZulu Natal tan o waɗi ko ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma sanga wendoga musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehli mon
mona Ghalii Abui Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Seydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on